en puɗɗorima inde geno joom yurmede huɓtidinde windere tawi kadi ko joom yurmede hewnde heeranide julɓe to laakara yo nannu en hen hande ko hoore biir nogas e jeeɗiɗi lewru jolal woni 11 ɓuru hitande 2021 tawi ko ɗo e haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yereyaɓe ene to karallagal to Abbas malla Abbas mo nden doori kaajel toɓere ko jenga yeyno toon to guildi Sénégal toon to dowlaji dendude e Amérique ko Aissata Diallo debbo gendi fuddi bela haalirde Agnam yuman Mamadou Gourowo toon to waala fendo ko aminata sire basumel badu boolo mo seeno paalel e Agnam yereyaɓe toon to leydi Italie to wiyete Modena ko Abdoul Wahabou Kane kandi wiyel badu penda ɗe ga bange ene huufi haalirde nde guiɗo moɗon gorkomo ndulumaji dembe funeɓe saare hamme e nammadi juugele falo salli towde tomborde ngabbirguel jimoɓe tellirguel sippoɓe wawnere joldugel buuli mbula joli yari ƴeengi yarani ƴeengi ƴeengde ngormali goram ko ɗon wañoɓe mbiyanno noddane kam Mamadou Amadou Ousmane Gogolo dabɓo bandu hade jaawo woɗɗi fellotako kono kadi ɓattima birgotako wadde en calmini ndulumaji demɓe funeɓe kuuɓal kamɓe mbiyatamo joom nano windago ñaamo tangi laangu wadde en calmini ha joni dendagal hettiyankoɓe haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yereyaɓe e hettiyankoɓe Tokosel radio toɓe goni e noɓe goniri en mbiɓe jaam Allah hiire mabɓe en garti e welede jomiraɗo nde tawno hadis fulɓe wi hay haalde jofno koye rokkede jeeya ɗum ko gonga sanne ɗum noon taade jomiraɗo rokki en fartange tawede hande artude yewtere men wiyetede ɓe njahii ɓe ngartaani tawi koye deftere mawniraɗo teddude no wiye Mamadou Salif Mbaye ne jeeya toon to Neere en calmini Neere kuuɓal Neere jeere Neere waalo en calminiɓe en calmini toon gueɗe men acca Mbaye kono noonne kadi en calmini gueɗe men Saydou Sy toon to Neere en calmini ɓinguel pullo Fati Mamoudou Kane en mbimo jaam Allah hiire makko to woni eno woni ha toon to gendi Faraysi jaam Allah hiirema Seydi Kane bandiraɓe tedduɓe en gari e ndeɗo yewtere hade men fuddade yewtere nde eɗen gandi Salli Bocar Jubbel wiyanno hen aduna ko dem welde dem mettere ɗum noon en donima mawni meɗen Baydi Dia nde tawno ñanden caggal yewtere men en keeɓi sankare goram joom suudu o woni dañƴo en duwima en donimaɓe kamɓe fo e kuuɓal en donima deere meɗen Baydi Dia no feewi e ndeɗo ustare yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna kanko dañƴo dendiraɗo badɗo fayida goram belɗo ƴiƴam belɗo gondigal aduna ko noon tan yambiɗemi ara aduna ko jalna wayna kono tan en kesɗitini duwaw faade makko kanko mawni meɗen Baydi Dia e dendagal ndulumaji e kuuɓal bandiraɓe sehilaɓe sen garti e ndeɗo yewtere en calmini hettiyankoɓe meɗen toɓe goni e noɓe goniri ha toon to Wendu Jammi e nder diwan Podor eɗen gandi koɓe hettotoɓe yewtere nde koɓe hettotoɓe haalirde nde kadi hollitoɓe kala e saaha eɓe ketto kono en calmini kadi gorko mo Ceelaw e Guire Fonde Harouna Moussa Ndiaye en calminimo kanko e wondimo makko ha toon Dakar bandiraɓe tedduɓe sen garti e ndeɗo yewtere holto goppirnoɗen sen garti ɗoɓe gone kaɗo laana ganduɗa hoore maɗa wiyete ko Samba Lakara eɓe goni goram e nder ngoɗo maayo hango ha joom laana en ñifi motor ni lamdiɓe kalis
lamdiɓe kalis ɓe mbi ɓe ngala kadi so tawi ɓen kuɓɓani laana ka joni ɓe joolaɓe hankadi ne ɓe laawi caggal de goto e mabɓe goram sowti saami maayi e ngoɗo maayo heddiɓe ɓe jeeyi pittali mumen mbima laana hubbo ɓen mbi ene calo kono noon ɗo wattidiɗo ɓe gandi ɓeya wonɓe laana ɓe ko gonga e mumen ni woni ɓe puɗɗi huɓɓude laana ɓe pokkiti ko ni woni hammadi en goram daɗiri ko ni woni no hammadi en dañiri jam joom kaɗo laana gam ganduɗa hoore maɗa caggal nde goto e mabɓe yeeyi fittanu muɗum goram hedde kaɗo laana walla hedde ngoɗo maayo hango ɓe mbaali yaade goram ɓe ñalli yaade ɓe keeri yaade kono de ɓe jettaki to ɓe paano taw koma janggo mum kadi taw ko jamma ɓe puɗɗi soynade pooye ɓe joofi ɓe joofani tan joom laana ka wiiɓe yoɓe tello ko ɗon ɓe telli maɓe gon temedere sagata walla ɓura ɗum ske yalla ɓe naati e foonde kono ɓe cuppiti tan ko e dadiɓe gabonaɓe ni woni ɓe cuppiti e dadiɓe gabonaɓe ina mbaɗi ganduɗa tuddude mumen ɗo ɓe joofiɗo kamɓe ɓeɗo temdere sagata ɗum woni ko pular wiyata majjuɗo waɗani ko boni yeehi koto anda goram ɓeed nanguiɓe ɓortiɓe haaɓe laaɓi joƴƴiniɓe e nangue goni e leptudeɓe walliɓe tan koɓe walnoɓe toɓede e muñde jangol e leppo moɓe gonduno ha gandanɗa hoore maɗa ɓe ñondini ko ɗum fuɗɗi ɗum ɗeɓi walludeɓe seeɗa dadiɓe ɓe jaggi kayitaji mabɓe kamɓe foof nde yano ha jammini dadiɓe ɓe mbiɓe kala bawɗo rokkude min ujunnaje 20 mamin goppu ɗum hammadi wi laaɓide ɓeɗo kam ganda to gimmiɗen wallahi ɓe ganda goram eyi kamɓe foof noon ɓe jaaɓi kono won hen kadi teegtini ko ma jettoyoni jooɓa saabu ɓe gaɗa hay mbuɗu ɗo ɓe goni ɗo woni ko Farais wiyata arrivé payé ɓe jiiɗi wadde nde tawno ɗo ɓe goni ɗo haydara ɓe keddoraka maɓe jettoyo nde ɓe jooɓa eyi ɓeɗon wiɓe noon ɓe kañumen ko gasnuɓe ha laaɓi Hammadi e Demba jeeya noon koye fewjoɓe dogde Hammadi kañum e Demba jiiɗi ko dogde eyi Hammadi kañum e Demba jiiɗi ko dogde en calmini nene Aissata Ndiaye nene Aissata Abdoullahi Ndiaye en calminimo e joni o koye yewtere gonɗen en ji noddago makko en calminimo en garto e makko so jeeyi ɗo ñaawi jarama Seydi Ndiaye eyi mbiɗen Hammadi kam e Demba jeeya koye fewjoɓe dogde ɓe ɗacci tan ko ha nder jamma ɓe moyti ɓe dogi kono holto ɓe peewi hoto ɓe tindi ɓe ganda to ɓe paayi kono tan koto Allah ɓe peewi sabu ko on dandata doofolɓe toñaɓe ɗamtidiɓe gurdam eɓe jaaha e nder fonde ha jomiraɗo o soggiɓe tan goram nawiɓe e gurel gotel tawi nangue fuɗɗima noon debdebinde ɓe mbaali ɗon ha guite laaɓi ɓe jippi moɓe jippi o
walliɓe e werla ɓe naati hankadi ne Libreville laamorgo leydi Gabon. Heddiɓe ɓe noon goram heddi eɓe namdo kamɓe heddi kamɓe eɓe namdo no heddiɓe ɓe eɓe namdo jafoɗon heddi kamɓe eɓe namdo no heddiɓe ɓe henna daɗirta. Heddi eɓe namdo ɓe naati Libreville Gabon kono heddi eɓe namdo no heddiɓe ɓe daɗirta. Hammadi en jiili ha jiiti koreji mumen kamɓe fof goram Hammadi en kañumen jeehi tan ha jiili ha jiiti koreji mumen kono tawi noon ɓe pekkori ɓe tawi ɗon bab mabɓe cawdiɗo goto moɓe bayri yiide guileɓe pamɗe on mabɓe mabɓe goram wone woyde ina namdo koreji mabɓe mo on namdiɓe fof noon ɓe mbiya on ma yihu ɓooyi walla kadi goram ɓe mbiya on mawni naywi hankadi natti wawande horum haydara. Hammadi en goni ɗon lebbi tati ko adi nde ɓe jiyodirta e ceerno mabɓe ceerno Dabbo e Njool ɓen tampani sabu ngari koye laana ndi wowo nde ɓe kawri nde jaɓɓodiral mawgal goram jongal waɗi hakkunde mabɓe. Ɓe mbi ɓe ceerani e namdade kabaruji makko kono ɓeɓe namdotoɓe mbiyata tan Hammadi en nana e lawol ngara. Hammadi fillanimo noon lawol mabɓe mettugol ha ganduɗa hoore maɗa metti jangtade. Koni Hammadi woni e faggitade yimɓe o jokki e golle fedde ɓamtare Pular kame fedde rendinde ɗanniyankoɓe kanko oɗo Hammadi. O jokki e ndeɗo fedde kanko Hammadi halfinama gardagol fedde nde. Njool woni kalfinaɗo kuuɓal ko kanko heewi yuɓɓinde jewte pewtuɗe cellal. Ceerno Dabbo ko kañum halfina yuɓɓinde jewte pewtuɗe e diine. Fedde nde andi malama ko gila ganduɗa nde yi ɓeɗo henna sagataɓe ɓe ganduɗa muyaka so wona ko ina ɓamta leñol mumen. Nde fedde nde yi ɓeɗo sagataɓe naati ngoɗo wuro ko nden ɓe gandi ndeɗo fedde kam malama ko ɗon yimɓeɓe ɓeydi notitade e fedde nde. E nder lewru kala eɓe juɓɓina yewtere ɓe tafi kadi jayde yaltore e yettere kala tawa ina waɗi kabaruji kumpital rendo faggudu cellal dawrugol e titore goɗɗe kala ko wayno andu diine ma en fedde mabɓe ƴelliti ha mo woni kala yooɗa golle mabɓe yiɗi kadi jokkade e jokkodirde mabɓe. Hen kikiɗe goto yewtere mabɓe waɗi fayida no feewi on ñande yimɓe notiti hen ha heewi kewal mawgal ñande hen ari ɗon. Yewtere nde fewtuno koye cellal ko ɗum wonno ñande hen koɓe jewtanno ko fayti e cellal. Ko Hammadi adi ɓamde konngol o wi bandiraɓe en gari hande notitade e noddago men ngam yidde yewtidde e wostodirde hakkillaji. Emin jetta on noon no feewi sabu kewal mon en mantinigal. Hande noon woni titode yewtere men ko ñaw mbiyetegu sida. Hande woni titode yewtere men ko ñaw mbiyetegu sida. Eɗen gandi enen fof
ko en ɗanniɓe woni fandare men ko ɓamtude nokku men to gummiɗen to. En jii e lawol he sifa caɗele fof ha jettiɗen ɗo to nokku men to ko en yowitaɓe hato jinaɓe ko goto e men kala jogui galle mumen to woni ɗo. ko yidde wiide on tan eɗen poti tinnade beele eɗen nawta peewal to leyɗele meɗen. bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ɗo hammadi haalata ene wiya eɗen poti tinnade beele eɗen nawta peewal to leyɗele meɗen. eɗen ne mataw ko ɗon tan dartinten nde ɗo yewtere ha ñande wonde so tawi jeyɗo ñaawi. en ñaaguima yaafuya ma won wiɓe yewtere nde ɗe raɓɓiɗi kono tan mataw ko noon ardi saabu ɓoyata yewtere meɗen fuɗɗo saabu en lelti fuɗɗade ko ɗum waɗi ɓoyata yewtere meɗen fuɗɗo toon to haalirde Agname kadi yewtere wonde no ɗaminama fuɗɗo joni ko ɗum waɗi eɗen ganduɗa hoore maɗa dartina ɗo yewtere nde tan ha ñande wonde to jeyɗo ñaawi. en calmini noon bandiraɓe hettiyankoɓe haalirde Agname ɓam pulago Agname yereyaɓe ha e jogorɓe hettoyade ɗiɗo leppi, ha e jogorɓe hettoyade ganduɗa hoore maɗa lefol ngol toon to YouTube. en calminiɓe en jurimaɓe. en calmini mawni meɗen Fatimata Moussa Gassambo toon to Dakaru. eɗen gandi ko kettotoɗo yewtere nde no fewi ko noon kadi calminirɗen nene meɗen Aly Bakke. en calminima kanko en koye hettotoɓe yewtere nde saabu so leeli arde tan ɓe gonata koye lamdade. ɗum noon en calminiɓe no fewi ko noon ne Hafsatou Hamidou Malik Sada Amadou Djibril Hammat. en calminimo. en calmini toon Coumba Nenam e Tokaram fof calminama ha toon to Dakaru lamorgo leydi Sénégal. wadde en calmini tan heeɗiyankoɓe meɗen ha toon to Yara Dande Fonde Kole Nammade Sabbundu Ngakoji. ko noon kadi calminirɗen yiɗɓe meɗen toon to dental yiɗɓe Laam Tooro Sal Abdou Tuksel e gardugol Dieynaba Ba kami Hawwa Sow. en mbiɓe jaam Allah hiire mabɓe kadi en mbiɓe kadi yoɓe ñaaguimaɓe kadi yaafuya ha ñande wonde so jeyɗo ñaawi ma en gartu jokken nde ɗo yewtere ha to kannuɗen walla to deftere nde haaɗi so tawi jomiraɗo muñani en. sikki ala wonno to karallagal toon to leydi Sénégal ko Abbas Malal Abbas, leydi Italie ko Abdoul Wahab Kane, noon gendi Farayse ko Aminata Siré Basum. ene hufno haadir nde gueɗe moɗon gorko mo dulmaji demɓe funeɓe saare hamme e nammade jugele falo salli towde tomborde ngabbirguel jumoɓe tellirguel sippoɓe. en calmini ɗon Alassane Ndiaye ha toon to Walo Fendo. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe ko ɗo tigui woni ɗo yewtere nde haadde moɗon jamma hande ka. on jarama e kettugol, on ñagama yaafuya.